Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, giñiral jamma bela hetto mbela. En ngari haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonɗen e dow mum, wiyeende Giɗgol Goonga, nde Ceerno Ibrahima Kan Katante Leñol. Tawi en ngarino e baaboyel yiɗde jokkude e ɗanngal mum haa ɓatakuuji ɗiɗi ngarani ɗum. Ɓataake yummakko e ɓataake Mali Boy, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Ɓataake yumma. Dikalam, anndu hannde ko miijo maaɗa tan haɗi mi mbelamma ñamri, njaram mi ɗoyngol. Ko mawɗum min ŋakkaaki hiraande, kono ko e ngoƴa mawɗo min ngondi. Nayeeɓe ko guuriiɗe daande maayo. Duuɓi ɗiɗi min njiyaani ma, so a araani hamin maayi ko min nawooɓe keewɗi laakara. Bamma, Kummba, Mali e Keyne en e waadiraaɓe maaɗa ina calmina on. Nde baaboyel janngata ɓataake yummum, gite mum ina ndewndii gowlaali e konngi jurminiiɗi, kono kadi ɓernde makko ina etoo fuynude ɗum ngam caɗeele dammbiiɗe e makko, haw felliti yaroyde ngodduɗam e teelde aññeere. Ɓataake Mali o kam, haade o sikki ko ɓataake Kummba, o wiyi ko ɗo haanaani udditeede. Nde o yiyi ɓataake yumma o salminaandu Mali, gite makko keelɗi, binndi ɗi irɗiri mo haa gonɗi makko leppini ɗerewol o jiimno. Ko ndeen ɓernde heccere yiɗde teeŋtude addani mo udditirde ɓataake goɗɗo, mbele kadi omo feroo heen innde walla haala paatuka e Mali o weltoro. O waɗi somndu ndu pakket tan o foti e konngol gadanol ɓataake yeeweende gummiiɗo e Mali Boy. O fawi junngo e tiinde, omo miijoo hol fof no miijo binndugol ardi e Mali, saha noon waɗde tiitoonde ɓataake mum yeeweende. Gite makko njuuri kadi gonɗi, o ronki jokkude janngugol ngol. O heɓi ɓerɗe ɗiɗi hakkunde jokkude ɗanngal makko e ruttaade wuro maɓɓe, hay so mo waasa daɗde e caɗeele ɗe o dognoo ɗe. O yeedi ko juuti, omo e ɗiin miijooji, o ummii o sulmoyi. O artiri gite baaɗe no yoolorde naange e hoore saƴƴoore muusooki, hoore saƴƴoore muuseeki, o felliti sippirde e janngugol ɓataake Mali o. Ɓataake Mali Boy. Ɓataake yeeweende gummoriiɗo e Mali Boy faade Baaboyel Jallo to Rufisque, Senegaal. Ko goonga ni, mi waawataa maandinde e ɗee ɓataake ko saawi e ɓerndam ko no fotiri, kono ma mi siftini saangaaji tati ɗi keɓɗaa tampere ngam giɗgol, etee mbiɗa yenana njaakoriɗaa ko mi anndaa ko ngonɗaa e dow mum. Goo, ñande tawɗaa miin e Kummba emin njooɗodii, emin mbayno najɓe ni. Ɗiɗi, ñande kuyliteɗaa haa paɗɗiɗaa ngam nande caayngal am. Tati, ñande tawɗaa mi nder suudu neenam, mbiɗa ñaldi jofoyde e dewgal. Anndu ko miijaade ɗiin ñalɗi haɗi mi hannde mbelamma nguurndam. Anndu noon mbiɗa jogii e maaɗa haaju ngu mi winndataa, etee hay gooto mi nulataa. Mi hoofnii kala giɗo men toon, on njaaraama. Ndeen Baaboyel janngi ɓataake ɗe haa njoofi, o weltii haa o ɗeɓi majjireede teskuya. O ummii, o hucciti e daarorgal, omo haalda e mbeelu makko. Aan kam Baaboyel Kah Kan Jallo, yalla Kummba horsini Mali Boy. Aɗa sikki ko Mali e hoore mum neldu ma ɗee ɓataake? Aan kam yalla Kummba kaaw mum Jinnda, holno njiirɗaa o ɓataake gilli e yeeweende? Aan kam giɗel Mali, hol fof no cuɓoriɗaa aññeere woɗɗunde, aɗa fera Fuuta neene e baaba nokku teddungal ɗo newnanaa jippude, ñaamde, yarde e jeewte? Holi fof mo duñ ma e woɗɗaade Mali malaaɗo mooftiiɗo e ɓernde memiiɗo giɗgol tooka miijooji? Jooni de miijo hooti to nganndumi ngoowaami, to cooyneteemi hay yo waɗa. Hankadi ɓerndam natti feccaade, sikki alaa. Alay sago mi ruttoo Fuuta e Kummbaaru. Nde tawnoo Mali ko waawi waɗani hoore mum, hay gooto tinaani, o winndi ɓataake faade Baaboyel. E ngaan saanga, joom galle makko woni ko Burkina Faso, leydi Thomas Sankara. O wondi tan ko e esiraaɓe, yeekiraaɓe, mawnum sikkaaka gorko e ɓinngel makko gorel ene wiyee Yella Mali. Ko Kummba woni sehil makko, feccere fittaandu makko, kana hay oon o meeɗaani yewtidde mum no Baaboyel woniri e ɓernde makko e ngaan saanga. So o yiɗi haalde Baboyel, o noddan ɓinngel makko, o wona yimande ɗum ɗiɗo jimɗi. Argay yella Mali hayyo, argay dikkom, argay dikko suudu hayyo, dikelam ya wuur ko juuti hayyo. Dikelam ya wuur ko heewi hayyo, jam ñalli seeɗɓe ladde hayyo, kawoy maaɗa koye leeli hayyo, yella Kumba giɗa Mali boyi hayyo, piindi ɓernde koye leeli hayyo. Allah yo ladde nde jaara hayyo, Rufisque wukka giɗalam jaajo hayyo, giɗal Mali koye leeli hayyo. Dikko suudu satam kelle hayyo, daande sere mi naayo seeɗa hayyo. So yimi ɗi jimɗi haa ɓernde makko sukkitiimo, o yalta boowal, o wayno wonaa kanko wonnoo ni, ngati o taatotaa ko innde Baboyel, so wonaa tawi ko goɗɗo addi haala on. Tinaaka maataaka tan haa werlaa darii jofnde wuro maɓɓe saanga tataɓal jamma. Sukaaɓe worɓe coyni fitirla ina yaynoo to werlaa to, ɓe ɓamdi hayyo won gartuɗo hirnaange. E ngaan saanga, hawri e Mali ina hijirinoo nani Sonkuru, sukaaɓe ɓe e dille dogdu mumen faade jofnde. O ronki ɗaantaade, o woni e miijaade, omo tororoo ɓernde, e joomam, yo o gartanaaɗo raɓam, haa mi yiita Baboyel e dow jam. Omo e kaan ngonka haw nani daande les lesere ina dilla. Hayyo ndikiram, hayyo Baboyelam, banndu mbure, wuro koye weli ladde jaaraama. O waɗi giɗ, o jooɗii e hakkunde mbalndi makko. O weltii haw watti siññude, gite makko ina mbaama gonɗi e peccal dewrewal ngal, enɗi peefɗi ngam ento heso. Ɗoon kam, o yenanaama ko Baboyel arti, kono o waawaa yaltude e oon tuma, ngati jamma o koko gamutini, etee mawnum joom galle makko o ko kiroowo moolanaaɗo moole. Sikki alaa, jamma ka jamma ko ɓuroowo juutande ɓe e jammaaji, ngati goɗɗondiral maɓɓe arti haa e weddande jammbere, kono jeytondiral maɓɓe newataako ko adii beetawe janngo. Goranam, nde wonnoo Mali haaraani ɗoyngol, o findi koye hoore muusoore. Ndeen gite laaɓi, yimɓe wuro ngo mbaddi rokkam rokkam, galle o heewi jaɓɓotooɓe, eɓe mbiya, "Haa goranam, neɗɗo yiyetaake to alaa." Kumba yetti maɓɓi e Baboyel woni e woyde, mawɓe ɓe ngoni e wiyde Kumba, "Hoto won majjiraaɗo woyi, yiiti kadi woyi." Baboyel, ko jaɓɓondirtee ko fof ina yoomi, ngati o yiyaani tawo Mali. Mali e hoore mum to woni galle mumen to ina yiɗi arde jaɓɓaade, kono hawri ko omo wondi e hoore muusoore jaggunde gite makko ngam ŋakkeede ɗoyngol. Ndeen juuti Mali araani, Kumba neli cukalel yo yaa wiya mo Baboyel arti. Cukalel ngel arti, wii, "Mi haalanii Mali, kono tawmi noon ko omo leli, omo haɓɓi karlol e hoore, tiinde e kaanabe makko ina ngujja cekkiri." Baboyel heɓɓi heewi goram. "Miɗa anndi paawngal ngal koko tampini mo. Jooni hami ar tan, mi hoofnoya mo." Woni hojomaaji 15, tawi Baboyel ɓuuftiima. O duhi tuuba caaya ba gude 30 dira. O sakki turki, o fawi heen dolokke ɗe bagi mbaseŋ goobaaɗo baka kecco. O fiili kaala folmaat cilmbaaɗo e daande. O faɗɗi mukke marakis ɗe ɗati ɗumen sakke ŋana mo yonto makko kala faarnorto golle mum. Nden tan o yaltini paɗe ɗe e wakande makko, yimɓe ɓe ɓamdi André ka jeyndude e Mamadou Kolte Touré, ngati ɗe golle keɓete tan koto gorko Cilon e ndaga weendu. O moosi, o wi ko kanko ɗatanimi paɗe ɗe e balɗe ɗe o gollantuno tenngaade katante leñol nde o momtirno gonɗi gorko Yeroyaaɓe.